hol doxnoɓe ɗo ɓe an Mamma ar ga an Hamid Munti eyyi Hamid Moussa bayɗo persante seeɗa bisimilla ewa bandiraɓe wonande yeeɓoɓe ɗo koye nder Belel Gawde gonɗen ewa ɗum noon ko ɗo ken arnoɗo hannde Dambordu koye wuuro Belel Gawde gonɗen ko Dambordu Amadou Guedde Penda ewa vraiment Dambordu waɗi fayida ko miñiraɗo moƴƴo koye kikiɗe gonɗen ɗo joni ko gueloɗe ɗi puɗɗi dofnede eɗen jaɓɗo dofnirgal gueloɗe eɗen jogui ɗo kadi eɗen gonɗo e sukaɓe atennaɓe sukaɓe Belel Gawde naɓe diwan o fof ari hannde Dambordu vraiment ndu waɗi fayida ewa kamɓe fof diwan o fof ari ewa aɗa hettirni an film ma ewa ɓeɗo noon ko jeunesse Aten woni ɗo en ewa ko Aten naaɓe oɗo ko Ali Ousmane o ko Mamadou Bachir Aw oɗo ko Siley Moussa Sow ɗo e Belel Gawde tawete o ko Abou Demba Diallo hol dewɗe maɗo Abou Ousmane Boudi eyyi miñum Sile en Ousmane ko noon marhaba jaam alhamdulillah sagoji jaam oɗo woɗɗi noon ɓe goɗɗi noon ɗo manta dille ɗe no woɗɗi no ɓuri de ɗum ɓuri da ɓe duttotako kadi wa aɓe duttude eyyi bisimilla eyyi ko kaset jimmi wadde eyyi caggay gare mbaɗɗe kam kay har hoddudu har Amadou Amadou ar Amadou voilà ko mawt mbaɗɗa on aɗa selli jawanema mbaɗɗani golle machallah alhamdulillah ri hoddoyo tew kastaji gare mon ɓeɗo waɗi gare mon hol doxnoɓe ɗo ɓe Neymar
Bismillah. Jambaji waɗɗo to joni de mbi ko jambaji waɗɗo to eyyi on ji jambaji nana yo wi to eyyi mbi on wawi ngeloba jambaji o bisimilla jambaji yeehi yo Allah newnu jambaji yeehi Dede jambaji are mon jambaji ari on got baratode Amadou Awadou Hello Hello do Awadou jettor ma hen jettor suka men be ora Ama jibi kali Kalau garo gan kalau para ami doy ami tongat ar halnam fi ba jibi gelo didi o ay amme jom dane jo ay amme to jom gela bu dawa do ami tudu wadi ami tudu wadi jom bodejo kamon jom bodejo jom wutte balejo amaji yar dem garo ga koy wura jeya do je mi nyama dem sile be jogi gelo to garo do ali hammi kambe garar do ni jodi ali hammi o gardi do amaji gardi ali hammi rewi yer dem het cagga dene di ngare mo bismillah setan way Amadou do watto Koy wuro men belel gawde gonde hande ko 28 décembre 2015 12e mois ɓen hitande gonde fe hitande hol on hol baɗɗi guelam joni amin hol baɗɗi on mamma keccel
woni ali imani kala tituri do pula ngela bok Mamadou Mamadou Alsa abu doy do ngelaw bi Alsa nu yifiro o morso bi imani do inde pula doknirgal gelodi woni do ngo fina tawa meede Amadou argay ni tawe do e beeli gawti doknirgal gelodi ko fina tawa fulbe jeya Ousmane nenne woni do non de Mart yo so hota Mart jonan fadda do min ƴett Ousmane nenne woni hit kelda hit makko do Amadou Belal Samba Sile kam joyni do radio ni faydo adubal beldo do e belel gawti ko jaad Omar ko Ousmane nenne Omar kanko arat do ni Ousmane Sangay are jettol woyde sa wallahi ba bokar are jettol bokar dem e ba ha samba jaani de telo dengi are jettol woy do inde mo no wamba be 500 temi nan ngare jettol
délégation atennaɓe arɓe damgol aho Mamadou Awa Bassirou Aw amin haali Ousmane weeli yimɓe beltima hangatina ɓe jarama eyyi ɗum woni ko jof Abou Demba Diallo wallah Djiby Siley Djiby Siley moƴƴi ew Sidi Abouba ɓe weeli min beltima min moƴƴama min kaari tew elle fewni o woni Samba Hamidou ndey walla mbiya Samba Hamidou Alsane bisimilla jarama goɗɗo ja Pullo ja Alsane bisimilla arga e ngare kay min mi anda yimɓeɓe arga e ha bisimilla an awu Alsane o ko Alsane Belal Samba Sile ok o jarama koy Amadou Belal Samba Sile kulaagu hebbi kadi kulaagu welel gawdi garnen ɗo ko dambol ko Amadou Guerre en beltima en teddinama kadi yo Allah yoɓɓe moƴƴen en ñaami en kaari en beltima ɗo kadi dewgal ngal kadi ko yimɓe paanditi hen moƴƴere fo yo Allah waɗanɓe ɗum calmini kulaagu o kala kaset o kadi so naati internet kadi kulaagu o fof waɗana hay goto faltaka calmini kulaagu o fof no foti jarama Ba joni aɗa paaɗen ha min mbiɗa eyyi wonan jeeɗa ɗo eyyi min kañum tan ko ƴettum tan yimɓe sukaɓe momɓe eyyi Allah Amadou baɗireni eyyi addu tan Sile a Hamid hol mbiɗa mi ƴettoya wonan mbiɗa ƴettu sukaɓe eyyi mboɗi noon ƴettu sukaɓe beeli gannaɓe tan goni e hoɓɓe ɓe foof tan eyyi ɓe nanat eyyi bisimilla ara Amadou Belal maɗum naɓe nani tokose eyyi mi ƴettaɓe kore jaam maɗum salmini on de kore jaam maɗum naɓe mbaɗɗon on calminama o ko Abou Samba Ly jeeyaɗo ACR koreji moɗon yumum no jiide moɗon mbaɗɗon ɗon seedi mbaɗɗon golle jawone mo machallah jaam alhamdulillah goɗɗo koye wadde cassette mi waɗa ɗum internet ko kulaagu yeeɓoy ɗum noon bisimilla moɗon ɗo e beele gawdi gonɗen ɗo mbiyeɗɗa inni to Aliou Belal eyyi bisimilla mbaɗɗa aɗa selli jawanema ka gaɗo Damborde eyyi Damborde no jiiɗon eyyi ina hande oɗo ñalaw wallahi kadi bisimilla moɗon gonga adene beelen gawde e lewe maɗo gonga wallahi kadi no wayi kamen so jiiɗi ɗum wayi baba gonga wallahi mawɗum machallah alhamdulillah barikallah jaam jarama ka moƴƴi gore bisimilla inni to Pullo inni Oumar Seybani ako Oumar Seybani mbaɗɗa Diallo bisimilla ka garno Damborde wallahi bisimilla ma mo gonɗa o takkide saɗa mama mi ƴetti ɗon ɗiɗi foof Abdoul Ifra Demba Kim eyyi ko noon ɓe ko bandiraɓe goni ɗo bisimilla mo machallah no jiiɗon Damborde ndu eyyi wallahi ino woodi wallahi waɗi fayida de hoɓɓe moƴƴama kadi dogo gueɗoɗi doknama wallahi kulaagu kadi yiyama ɗo tigui rigui han kulaagu hande yiyama no fewi kadi vraiment waɗi fayida ɓeɗo koreji mum badde coynaɓe walla mbiya maalum on jarama gore mi ƴetti on normal on moƴƴi marhaba ami ƴettanima de patron mbaɗɗa aɗa selli jawanema mbiyatɗa Ibrahima Tall ko jeeɗa ka wolum jeeɗa an mbaɗɗa ka bandiraɓe mbaɗɗa aɗa selli masa anni ka gandoɗo Damborde no jiiruɗa Damborde ndu eyyi wallahi waɗi fayida hoɓɓe moƴƴama gueloɗi doknama kulaagu yiyama tigui waɗi fayida de a jarama seydi Tall ala yettode noon ara Amadou wat eyyi ɗum gara
amin addu natti fuutu natti hoddundu assalamu aleykum mbaɗɗon yimi ko ƴettude on de eyi holon ma amadou kam woni ɗo kam buggi ɗe huccide ga heye bukto ɗe mi ƴetta on mbaɗɗon ɗon celli jawone mum barikalla dammorde weeli eyi oratenajo woni amadou an a maskolo min walla huccide ga seeɗa jam machallah alhamdulillah mi ƴetti on de ono fof ma on jeeɓoy jam assalamu aleykum mi salmini on de juurima mbaɗɗon ɗon celli jafoɗon de mbaɗɗani goole machallah moɗi ƴettude kadi pulagu mo heeɓoy bisimilla moon machallah alhamdulillah kadi oɗon mbawi innitade mo ganduɗe mo anda innum fof yo innit tan yewoɓe ma gandu ɗumen da no mbiyatɗa fraside an mbaɗɗa aɗa selli jawone mo machallah hol gonɗo salama o hon takkiɗomo ha yowni fra aliou bisimilla moon no wayno dambordu ndu yimi dambordu ndu weeli eyyi hoɓe moƴƴama gueɗoɗi doknama ɗum no tawi pulago belel gawdi waɗi fayida de machallah alhamdulillah eyyi mi ƴetti on machallah innito ɗe Moussa Abou yettode so ala yettode hol dewɗo ma o Mamadou Aliou Dieynaba a yana ala yettode dia machallah alhamdulillah daɗum yettoɓe e ga kaaliɓe gaaɓe mbaɗɗon ɗon celli mbaɗɗon e golle machallah jam woni ga machallah alhamdulillah jafoɗon innito ɗon mbiyatɗa Ousmane Mamma yettode ba puddu hol dewɗo ma o Ali Oumar yettode dia ala yettode eyyi joom daneji bisimilla Abou Haroun yettode cubbo an mbaɗɗa cubbo aɗa selli machallah jam alhamdulillah barikallah alhamdulillah voilà mi ƴetti on moƴƴi marhaba assalamu aleykum mbaɗɗon oɗon celli jam aw mam jam mbaɗɗon ɗon celli Saïd mbaɗɗon ɗon celli jam wone mo mbaɗɗon e golle mi ƴettoro on tan mam bisimilla moon machallah alhamdulillah barikallah jam o mam Mouhammadi dia machallah alhamdulillah kewnoɗo e wuuro moon he eyyi ko dambourde wonnoɗo dambourde jajaɓe da aɗon calitani kadi yaw bisimilla moon yimɓeɗe ko yeeɓo yoɓe on de ko ndela toon calminali e foof eyyi bisimilla machallah alhamdulillah o ko Abou de hol dewɗe ma on innitto noon min mboɗa andi on kono yeeɓoɓe ganda on eyyi Samba Hammadi so ala yettode naw Samba Hammadi Mali wala on innito Amadou Abdoul ɓurɗo andirede kafti ha eyyi bisimilla ko renɗi fof de jiiɗi ƴoyde on machallah mi ƴetti on normal barikalla jam mbaɗɗon fulɓe mi are mon de mbaɗɗon ɗon celli mbaɗɗon e golle machallah jam alhamdulillah o yiɗi ƴettude on tan innito ɗon musidɗo no mbiyatɗa Siley Boubou yettode dia pullo ala yettode hol dewɗo e ma o Yunus Mamadou lamde aɗa yettode ma moƴƴi bisimilla hol dewɗo e ma Amadou Daoud ko waar waar no mbaɗɗa yana saɓɓori yettode hol dewɗo e ma annen Demba Cillel yettode Sall on jarama gore mi ƴetti on ma koreji mon jiya on jarama on moƴƴi machallah alhamdulillah eyyi mi ƴeewa koreji am lawɓe ɗi salamu aleykum mbaɗɗon on celli jawone moon machallah alhamdulillah barikallah jam alhamdulillah
on jarama moƴƴi marhaba on jarama